14h13 kamini yoni ha jon tan ɗon ketto émission gawral diine ɗo e radio RMK FM 93.1 e ko weltare tan eɗen calmina fofen eɗen juuro fofen en calmini dennagal keɗotoɓe oɗo sahare ke émission gawral diine kala ɗo gonɗon en gondiroɗon mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nino mbinomi on tigui ko noon émission gawral diine ko iliman ka mo en yaada e ceerno Abdourahmane Sow mbo ladmenge andi jon tan inchallah gaccin ɗum kam ne o salmina dennagal keɗotoɓe RMK FM 93.1 ceerno Abdou bisimilla ma. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin basiran wa nazir wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munir wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio RMK min calmini oɗon fof goto kala inde mum e yettode mum minen on juuro e nduɗo lewru korka teddudu minen ñaago Allah joomen subhanahu wa ta'ala kala ko ndewɗen hen Allah yo Allah jaɓanen kala ko bofɗen hen kay yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en Qur'anul Karim. min calmini fof hay goto min gaccani minen calmina Eliman Ka minen ñaagode Allah subhanahu wa ta'ala waɗanta en korka puɗɗoɗen ko bismillahir rahmanir rahim Allah o ko en timminirde lewru ndu alhamdulillah rabbil alamin enen foddat en tawa ceerno Abdourahmane a weltanama ko jaggi ko wiide rek bisimilla ma machallah en beltima ko jaggi en mbaɗino en rawani en tawama hikka yo Allah tawnen ɓuuri machallah ko weltare tan chaque fois resi pulago ngu ha joni si diine ɗe kajiri tan gara gonana en hen machallah ɗum kam ko weltare rek o ñaganogol madan judde e balɗe cellal e sellirede machallah en beltima mi andi ceerno Abdou min wattuji ɗiɗi joni ha payi minute aji sappo e joyi ɗon kam mi andi maccama tan gara directement hannde toɓɓere men hannde woni e ndu lewru korka ndu gonɗen kuulel lewru korka tan jiɗmi hannde ca garen hen bisimilla ma ceerno. eyyi Eliman a jarama mi yetti Allah mi yettima ɗo pete mino welti kadi e noddore nde nodduɗa kam ɗo hannde ngir labtinde ko abbiti e nduɗo lewru korka teddudu moƴƴudu ndu ganduɗa hoorema ko kam ndu woni so yidde sohor kam ndu woni koho dendagal lebbi ɗi fof hitande ko lebbi sappo e ɗiɗi kono nduɗo lewru ɓuuri hen mawnu ko taki in ko kam ndu woni lewru alqur'anul karim en qur'ana yittinino gandirɗo ɗon fof ko hen kadi jehma laylatul qadri woni jehma mo ganduɗa mbo peesa mana ha joni ujunere lewru ufondidiri ujunere lewru nden ɓuure gonɗe ɗe nder lewru korka ɗemgal tigui rigui wawade haal Allah e koɗe kewi Allah e koɗe mawni nden si Allah hokki julɗo tawede hokki ɗum wawde hokki ɗum talde o hawri e lewru korka o hoori ndu yo andu o dañi gueɗal mawgal o mo ganduɗa hoore mawne Allah hokkani ɗum cellal walla hokkani ɗum wawde hoor onne kadi Allah nayiya ɓerde mum Allah no andi enniya mum ma Allah yo ko onne jokki mawdi nden yo Allah hokku en horde lewru korka he jaam amin. nden Eliman ko ñino kardila rek saabu ɗen ɗeɓi wadde dañtarde ma seeɗa nden e naata directement tan e toɓɓere nde nde ganduɗa kamɓe taki imo hannde bisimilla woni korka korka noon sen mbi ɗum wiyete he arab assawmu woni korka si ɗenin pila konngol ngol ɗen gon jiɗi fir to banggue lugal arabia ɗum in firtata ko tamde hunde sen defiti suratu Maryam Allah ko toon wiya Maryam e hoore mum mo ɗum wiya inni nazartu lirahmani sawman falan ukallima al yawma insiya manam pour ganden haqiqa konngol sawmugol sen jeehi en tawatgol toon Allah subhanahu wa ta'ala mogol haaldi toon e nene men Maryam e tumande o wi mi takkani joomen subhanahu wa ta'ala deƴƴere hande mi wona kaldaɗo neɗɗo amma noon labtinde konngol korka to banggue shar'iyya en firtata ko jogitade ga tuuyoji ñamde e yarde e mana ha joni e fannu rendo ɗum en firtata to banggue lugha to banggue sariya e sen mbi korka to banggue sariya ko wasde ñaam mbasa yar mbasa kadi yaaha yogay tuuyoji in fuɗɗorta noon ko ɗo nangue gue fuɗirta ɗo ha ɗo gue mutirta ɗo ɗum noon joom fandoto hen ko rewde hen Allah subhanahu wa ta'ala sa laari korka a tawat ɓuure mum na keewi kuuɓata sabu korka e hoore mum ko in dewal Allah ngal ganduɗa hoore ma ko ngal dewal Allah ɓandiyankeya manam ko ɓandu golloto dewal Allah ngal dewowo o Allah faandi hen ko ɓattade hen Allah joomen subhanahu wa ta'ala e ha taki Allah subhanahu wa ta'ala si tawi neɗɗo hoori lewru korka ni no ɗum haniri ni hoorirede Allah ne mo wakkine dow hoore mum yobde on ɗon korɗo baraji kewɗi ɗi ganduɗa hoore ma ko Allah rek andino ɗi poti Allah fodani korɗo laɓɓini korka mum
do mawde e jogdi mawdi e demgal annabi men sallallahu alaihi wa sallam tumande jettoden hadis goto mo ganduda abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu kam haali hadiso o wi kam abi hurairata nelaado men sallallahu alaihi wa sallam o wi allah jomen subhanahu wa ta'ala wi o wi kala gollal ɓiɗɗo adama ngal o golli ɓiɗɗo adama ko on wodani gollal ngal sowna korka o wi korka dal komin allah komin tan korka wodani ɗum taki min allah komin yoɓanta hooram korka hay goto yoɓata korka sowna min allah jomum subhanahu wa ta'ala ɗum taki wi korka e hoore mum bom son daari ko in junnatun mana ko in heedo ko ganduɗa hoorema kam ko heedata waaji o e dendagal boobi e bakkatuji ɗi o waɗata sa laari si lewru korka ndu ari ɗon fof bani adama en ɓe walla julɓe ɓe ɓe curoto e on ɗon fannu ndenan tawat korka bon ko in défense ko in wiqaya an irtikabil maasi e dow mana joni ƴeegde he bakkatuji ɗi ɗi ganduɗa allah jomen subhanahu wa ta'ala ko kaɗɗo ɗi sa yi allah noon subhanahu wa ta'ala wi kam yoɓanta hoore mum korka kam wodani a tawat kala gollal ngal neɗɗo golloto mo hen dañi mana mo hen wawi wat ko ganduɗa hoore makko ko wiite yeengo ha heddi korka ina ala yeengo sinayi neɗɗo mo juula mo wawi julɓe saabu yeengo siɗa aska ɗa wawi aska pour yeengo pour hatine a aski siɗa hajjiya makka ɗa wawi hajjir pour yeengo ha wiya hajji walla ko nandi hen kono korka ala saabu korka ko in dewe allah cuuɗiɗe ɗe ganduɗa hoore ma ko joom on tan korɗo o e allah jomin subhanahu wa ta'ala ko kamen ɗe gandi ko kewi nden si tawi juuɗo o wawi hooro eliman guili subaka ha nangue muti o ñamani o yarani o tiguima e lawol siratal mustaqim deggue on ɗon ko allah rek taki ɗum hoor ɗum taki anon allah subhanahu wa ta'ala wi kam wakkali hoore mum jogdi mum ndi o yoɓata oɗo korɗo saabu korka koye dewe allah ɗe ganduɗa hoorema tappale goote ngala hen a hoora rek walla ba sa hoora eyyi ɗum taki noon o wi kam yoɓanta en hoore mum ɗum taki noon nela sa sallam wi si tawi goto e mon hoori ngellel ma wota o naat e gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko gueɗe pankareje gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko gueɗe ɗe jettaka to banggue golle walla to banggue haala kala ko ganduɗa hoorema gollal in garɗani walla haala in garɗani nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi yo korɗo rento in nonne kadi nela sa sallam ko haɗi korɗo ɓamtude sawtuwol mum to dow tawa sawtuwol mum ngol wona sawtuwol moƴƴol ɗum ne nelaɗo ko in haɗi wonande korɗo o wi wota o won majjuɗo kadi kam korɗo wota won majjuɗo wonde majjuɗo firti o hoorde o yaha o naata e ƴattagol walla haalgol haalaji bonɗi ɗi moƴƴani o wi ɗum ɗo foofde koko yakkata korka neɗɗo walla koko ustata baraji korɗo ɗum taki o wi si tawi bom neɗɗo yehi ha yennima haɗa woni korɗo walla o ƴattimama walla o haɓimama walla o haali hema konngol ngol fewani ya wi ɗum min komi korɗo mbiya ɗum noon laabi tati ɗum taki nela sa sallam wi si tawi neɗɗo hoori fala yarfas o wi wala yashab o wi wala yajhal o wi fa in satamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun marratayn nela sa sallam ko ɗum o yamiri korɗo nden ɗum na firta wondino korɗo o wonata neɗɗo pitinowo o wonata neɗɗo gaddaɗo fitina kala gaddaɗo ɗum fitina ne yo hibbin ko e nder muɗum ɗum taki nelaɗo men sa sallam o wi mi wondiri omo fittagu mum omo fittagam woni he jungo mum woni allah jomen subhanahu wa ta'ala wondino hendu hunduko korɗo mana balngol hendu hunduko korɗo kamin ɓuuri ɓuur yawmal qiyamata janggo e ko wiyete miski woni lati laskol ɓurɗo o ɓuur e laskol men haali e ndena tawat ɗum ne koye ɓuura lewru korka tigui in jiya koye ɓuura korɗo kadi in jiya nelaɗo men sa sallam o wi wali sa'imi farhatani yafrahuhuma o wi korɗo o ina ɗum wodani beltale ɗiɗi ɗe o weltoto kam korɗo isa afdara so hoori ha nage muti o taƴi ma o welto fa fariha bi fitrihi ma o welto sabu taƴgol ngol wa isa laqiya rabbahu so hawru he jomum yawmal qiyamati janggo fariha bi sawmihi o ma o welto sabu korka ka o horatnoka sabu ala ko allah yoɓata ɗum e korka mum sina nafande ɗum aljanna akhrajahu ahmad wa muslim ndena tawat ɗum ne ko hunde dañde solo ɗum taki o wi korɗo si hoori ma o welto beltale ɗiɗi weltare wotere nde ko ɗo e aduna te wonanta ɗum so hoori guila subaka ha nangue muti simo taƴatamo welti sabu o waɗi yamirore allah jomen subhanahu wa ta'ala te kala baɗɗo yamirore allah subhanahu wa ta'ala mo fadi kadi jobdi allah jomen subhanahu wa ta'ala
so hawru he jomen yamal qiyamati jango ko ndeno ɓurata welto sabu Allah wonanta ɗum tan ko nannde ɗum aljanna ɗum wonta joggi mum sabu Allah wi jogdi noon korka hay goto yoɓatani ko joɓanta en hooram e ɗum noon tawat ndehen ko hunde mawde woni mana ha joni korka sen ƴetti hadis goɗɗo mo ganduɗa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu kam haali mo o wi nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam wi ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika wajhahu anin nari 70 kharifa